Sino ko ka saare, ka village ɗo wonɗa? Ko honɗum woni ɗum? Ko ɗo wonɗa ka diiwal ɗo? Hey, ka diiwal ɗo mi woni. Ah, ok. Bon, min ka saare mi woni, ko Conakry mi quoi, tu vois. Donc, la ar ɗo dartugol famille on, et puis mi ɗumanno seeɗa, je me retourne quoi, parce que la mari ton entreprise ji ɗi mon gérde. Franchement, en fotti ɗo, mais mi wowama yiide, ka tigi tigi. Alaa no yiiralan baaba. An tigi a wi'i, ko Naakiri wonɗa. Min le wonaa Naakiri mi woni, min ka diiwal ɗo mi woni. Ko honno yehirtana? Kono faalaɗa yi'irde. Ba, andi, ça fait 3 jours depuis mi ari, la jendude seeɗa, mi fotti e ma. Ari a yaaraali woni ka mi yaarta ɗon, ko ɗum waɗi en fottaali. Ah, ok, je vois. Sinon, ko honno wiyeteɗa? Honɗum? Ko honno inneteɗa? Ko honɗum innde an nde? Ko honɗum humpanoɗaa lan innde nde? Non, andi sa fotti e goɗɗo, a faala yo yewtu seeɗa, il faut que landuɗa innde makko. Ko Kajjatu mi innete. Ah, o Kajjatu, ok. Min ko Biro mi wiyete, Biro. Ba, ko baabe ngan jeyi ɗe galle dow ɗo, forage on kam woni ɗon, et puis jaami on kamɓe darne, tu vois. Donc, min kam mi woni ɗo, franchement, en fotti ɗo, mais fii ma weli lan vrai, vrai. A waaway lan cunnugol numéro ma. A kirɗi ma. Honɗum noro? Honɗum noro? Numéro ma junnata lan, a weli lan vrai. Allahu akbar. Ko ɗum ɗo fulɓe ɓen wi'ata, mo haaɓi jam mum ko janɗe wakkoto. Si maccuɗo jingi o nodda e Allah kenan, mo annda gorso juɗe gor 10 wootere yonan. Fuɗɗoɗa ndaara lan ka kullum jiɓa tun haa ka tumbere hoƴƴudu a. Min ko mi debbo jombaaɗo haa maaya. Haa maaya, en tant que ɗa finude foofa ara ka diiwal ɗo enen ɗiɗo fotten. A hiwragol lan sa hiwrike lan. Mi atto Allah e balɗe maaɗa. Ka jombaaɗo comme mi annda ko ni tefanta ɗum. Ko ni on yiya on susta yi'ugol goɗɗo no feƴƴa ɗo ara fuɗɗike o ƴettugol kundule mon nden ukkon e onti. Min noon borre needi ma ɗen a ɗaɓɓe kana ɓirande har nayo ngaddata. A fankiɗo yandi fela, ndarna fela. Min en tant que ɗe fattude yandi ka diiwal ɗo, ndara moƴƴa mantra haa maaya wata fillo. Darnutugol lan. Mais la wa sikka du hara majju. Mi wiide min hara majju. Fii hara mi tinnane laawol ngol, jaaku hiɗa jokkiɗo haalna lan ɗo mi annda haalaaji on no. On e piiji ni. Ey, mi la wawi sanjude fii ma. Mi sa haaltani lan ɗum ne, hara haaltana ɗum mi falete banto. On e yawre ni. On e yawre ni. On susta yi'ugol goɗɗo ka diiwal ɗo ara moodi makko alaa ɗo. Ma moodi makko ma yara faala mo yawagol. Ndaara foto on ndaara hoore ma, sa enen ɗiɗo hakko en goreeɓe. Moodi ma maayi ɗo. Mi annda, moodi ma, ɓeyngu ma an maayi. Ko an ɓeyngu mum maayi, min moodi an siwaa maayi. Min mi jombaali, ko an woni ko maayi ɗo. Awa ndaar no jombira nani, haa maaya ta fillo darnugol la, ndaar no jombira. Ah, ɗa ko non ɗumani. Non, andi, ma, mi la. Ɗo haala jokkutude la, ko problème faalaɗa. Non. Mi lanndi si ko problème faalaɗa, baaba. Non, c'est pas problème. Mi lanndi si ko problème faalaɗa la. Non, problème. Ko faamu si mi. Ami wata haalanan ɗum. Wata haalanan ɗum. Putain de merde, c'est quoi ça encore? Si mi darni ma. Ay, na sabu Allah no ɓettono Allah e balɗe maaɗe. Kono no yawre ni. Sustawi goɗɗo, goɗɗo no debbo tun no jokki laawol mum. Jiiɗira nannga ɗo laawol tun jokka mo. Fuɗɗoɗon ƴettugol gite mon ne fof e kundule mon ne nannga ukkugol e onti. Ɗaɓɓay ko naɓira min naami ɓen de. Mais les filles du village sont trop sauvages, hein. Ndarna o ɗo kadi. Mais les filles du village sont trop sauvages. Ndari ko on lam bugitaade, est-ce qu'il me connaît qui je suis? Ah, mais putain de merde, c'est quoi ça encore? Est-ce que on andi lan tigi tigi? La wawi change vie makko. Ba, kuddi fa yahuɗa ɗo, hein. Regarde, c'est comme Mi ronkugo e faamude on. Ko honɗum arɗon ɗo hiɗon duppi, hiɗon moni? Mi wowliyaa, mi ronki on jaabaaki la. Wallaahi, laahiru, piiji goo hino metti. Ɗum ɗon kan? Piiji goo hino metti. Ɗum ɗon no woodi piiji buy ko metti ɗum ɗon, ko goonga. Jamaa on seke, a yi'ay hannde ɓee sagataaɓe, ɓee no waawi yawaade goɗɗo. Ɓe waawi yawa, seke ɓe senndindirta, ɓe senndindira ɓe, ɓe fijidata e mum, ɓe jalida, e mo ɓe fijidata e mum, e mo ɓe jaldata e mum. Accee taw, accee taw mi lanndon, ko goɗɗo yenni on? Ɗum ɗo no ɓuri hoyre. Sinna so darno yenni. Min o suka, mi jomba, miɗo jomba, miɗo ka moodi am, miɗo jomba dewgal sunna e farilla. O no waawi lan haalande fii yo min jokku affaire aduna, yo min bonidu. Ee? O no waawi lan haalande ɗum. Subhanallah. Ɓe suusata yiwde. Ko hombo tawo, ko hombo, ko hombo tawo? Mi annda ko kumpay ko moodi Alhaji Boubacar Towga. Kumpay ko o jombuɗo neeɓaali. Mi annda na on. Ko o suka maɓɓe accutuɗo sukundu. Himo fembi pelette, enne pelette Fir'awna. O sagata maɓɓe wi'eteeɗo Biro. Ko on. Himo yehi Konakiri, arti mo fembi nde hoore makko pelette, enne pelette Fir'awna. Himo jokki ngol laawa makko, himo yuppi tuba mo faaminkini ɓuri makko alaa e nder hoɗo ngon ɗo. Kono ay on so o reenaaki, si o reenaaki, o heɓay Allah fawa e makko. Jaaja. Ko yaada e mo. Yawreeji ɗin fop en jaɓay. Kono yawre siga nde ɗo en jaɓata. Wonaa fii yo wattu gerdeten. Ɗo ko fii yo sagata ɓen ka hoɗo ɗo fop yo fiino e makko. May holliten kisan. Ɗum ɗo ten accu ɗum ɗo, Jaaja. Imme. Ye. Subhanallahi. May holliten e makko. Yawo en kadi. May tawen baabe makko holliten. Ene makko na yewtuduɓe goy. En yewtida. Ko Honɗum huluɗaa? Mi anndaa on dey, on ƴettii lan, on addii lan ka fitaare ɗo. Mi anndaa ko no naatirɗen ka fitaare ɗo few. Fii Allah to waɗan ko boni, fii Allah. Yandi min ko ɗaɓɓere mi yalti. Ɗaɓɓere mi yalti ka mi wuura min e ɓeynguure an de. Fii Allah. Fii Allah, accee mi yaha hoore jam moƴƴere. Tawul. Ɓaɗo. Si lan falno ma wadde ko boni. Mi wi'i, si lan falno ma wadde ko boni, hara mi waɗino ma neeɓi. Nde ɓurure de ko min woni joom mayre. Ko min halfina. Ɓurure no. Kala naato ka nde ɓurure ɗo mi annday ko hombo. Nde mo yalta kadi mi annday ko honɗo o yaltiri. Si lan faala goɗɗo naata e nder ɓurure nden ɗo. Ɗo yilan ɗo wa banu Adam. Kono naa mi banu Adam. Ko min mi wonta seje. Ko mi jinna seje. Wota wulu mi wiima. Mi waɗataama ko boni. Ɓay mi ndaari, mi yurnitike, mi taksike, mi tawi ko a neɗɗo moƴƴo. Kun paykun ko wonnuɗaa yewtudude e mum to. Ɗa anndi paykun kun? Ko min. Ɗii mbuuɗi ko ɗii mbuuɗi yannooɗi. Annditi ɗon? Ko min liɓuno ndaargol ma. Ari a tawi damol no humi ka. Ndaarugol si a ƴettay dammol ngol. Ko min wayli ngol dammol ɗon. Mi ndaari, mi tawi ko a julɗo laaɓuɗo. Min kadi ko mi julɗo laaɓuɗo. Ɓe wi'i julɗo e julɗo si hawrondiri, haray ko ɓe haanaaɓe walliteede. Ɓay mi ndaari mi tawi hiɗa feewi, hiɗa nunɗi, mi okkorte. Ko wuuraa haa maayaa. Si Allah noon to waɗan ko boni. Mi wi'i, si lan falno ma wadde ko boni, haray mi waɗino ma. Anno mi yaltataano ɗaɓɓere. Mi okkorte de. Ko wuuraa haa maayaa. Mais noon lan mari sarti. Fii jonnugol ma ko wuuraa haa maayaa. Dayin ɗo. A suti ɗo? A suti moƴƴa? Memi. Memo mi wi. Wona yawlo memo. Ayi. Ko tigi tigi ka. Ko soobejum ka. Ko jawle tun won nder ɗo. Jawle tun. Ko jaman e kaŋŋe tun won nder ɗo. Ɗum ɗo tanki hiɗa wuuri. An e ɓeynguure ma nden o maapaaki. Wonaa ko ƴiiƴan yibbataadi. Hay fuy wattaala. Min ni sadaka fus alaa ɗo ko ittata sakko inna lut. A faami? Eyi, min ni ma huta wul. Wuunde waɗataama. A nani? Kono noon, Ndi jawdi ɗo, ndi gollitirta ɗo, ndi mari sarti. Sarti on non,